lamon jamma hira mon bandirabe musibiti dubi yabo be habritil murtani won be der leedi hay ciagal leedi min calmi on ko di fof mi yetti Allah timmal do timmal timmul timmin kalko timmi tabir tabir kalko tabir mo tat tak sak tak en julen ar mako burdu burnaado windaram kala buri bul dere burani mudum en jetti en jari jinna wonbe sababu wo de deren be ndem jeengol ngule bu wala godal danya non kan jettiten alfa men bangi dini ada dawrugol to piti bi jinitare bamtaare rendu meden ande gadi en gari humnude aadi mo baddun den yontere yawtunde sto ko adan wondo kodo bado ko mantini der rendo go mo bisni do wana kodo e habbe mutani en bismi do labi limtindi kan labi cietu de war fo wado gode mantini kodo ben hande wite ko Abdoulaziz Ba ko sociologue kadi ko professeur do en wakshat lamor goli ni yog hen en gandi mo yabo e habbe tele mutani kadi ne den da mundi mundi yawtunde ndokke mo fartangi wasal min bandirabe yebbe en kobbe Abdoulaziz calmina bandirabe yebbe cagal yettude Allah e julde en la do bilhak yettude nene baba e yettude mo kadi an e noddango mi salmini yebbe ayawo habirte moritani Seydi Ba no mbiɗani ko hon noon aɗa andi eɗen guuri joni ko wiyete ko fekkuru brosteɗo covid-19 walla mbiyen coronavirus adno fof ene jiiɓi adno fof kadi ene jaggi ɗum oɗo saha joni mo gonɗen o an ka renndi yanke so tawi gueɗe kewɗe kewi e nder renndo wonno jangguirta ɗum wonno ƴewirta ɗum hol batte oɗo bros covid-19 walla mbiyen coronavirus waɗi e nder renndo ngo e mbadi kupdindi guila e laamɓeɓe laamaɓe joom doolen ha e rofol eyyi Seydi Diop mboros o kam hankantino fuɗɗima en puɗɗima wowtudemo wannoon gila wonno gila pratiquement 2019 enen kam ko naati ɗo ko joni woni hitande fawde donc kadi yimɓe cettima ko hankkanti kam ala cikkumi mbawɗo wiide wodani mboros o nanɗo mboros o omo yaawi libdi omo yaawi koyngal somi yiɗi mi wiira noon e kadi o battini ala bawɗo wiide ala renndo wawngo wiide ɗum yettaki ɗum renndoji fof kuftidini yettim ɗum juɓɓudi ndi yimɓe nganndunoni ndi yimɓe gowno ni no guurdinanon ni fof no wayno mboros o dalƴini ɗum ni o addi kadi mbaadi wondi ko joni ko yimɓe ne guurde e mboros o eyi mon ɗo yimɓe na omo yandini ɗumen na cafro na cella na jokka haajuji mumen kadi na waɗi kadi ɓewo wari eyi ɗum kam yimɓe ne foti wattide heen hakkille ɗum noon renndoji ɗi fof alaa haal noon renndoji men enen e doofol ɓe enen ɓurata heen tampude puisque en meeɗa dañde walla aduna o meeɗa dañde mboros baaɗo ni ñaw kam na ara ñabuli na annganda tan na ngara no mbaawi ardude mbaadiji fof kono ñaw kaɗoo yimɓe liggaade kaɗoo ɗumen renndude kaɗoo ɗumen salmodirde kaɗoo ɗumen takkodirde on ñaw kam ko ñaw mantindinɗo haalde gonga o ɗum waɗi noon to rewi fof waɗi laabi waɗi batte soko Allah waɗi batte no feewi to bange hakkillantagal yimɓe ɓe ha e to bange gurdam mumen hay bange liggeyaji mumen natti liggorade no liggorto no adan natti yewtoyde no jewtiranno natti wawde wadde wot hen won dente natti wawde rentude yeehi no sahani ham natti wawde juuldude aɗan ɗum noon wawaeyi jumaji gudda keeri kadi gudda ɗum ɗon fof wawa wasde wadde batte to bange hakkillan hay hak to bange hakkillantagal ala ko haalino to bange gurdam yimɓe ɓe eyi kanu kañum so tawi gueɗe banni mbayɗi yimɓe hewɓe goto foof ne foti jogade hen darde foti daraɗi ga wawde haaɓede e fannu mo heedi o so tawi ko mboros banni biteɗo covid-19 walla mbiyen coronavirus a haali ɗo bangge wiyte ko haysin ko rafi mataw won wiyoɓe toppiri ɗum ko senggo cellal eko nandi hen kono en jii hande o goto foof mataw en daari hen gam wawde haaɓede hen hol darde hohoɓe poti darade hen guila e lamɓeɓe ha e ardiɓe guure walla jangguinoɓeni enseignant ji professeur ji ko abbiti ɗin fannuji goto foof hol darde foti darade hen ei surtout yimɓeɓe mbawa kadi ñakkade sababu woni holno ham ko ñakku ko ko ɗum ene nafa hen eyyi kañum kam sikki ala
darnde ne ko darnde fondi wonde ko darnde hubtindinde sadade ko yimbe fufuti wonde goto jogi hen mon fona jogi hen lawri mudum jon non laamu ko wadata ko nan wada dum laamu hebi vaccin addi vak addi nyakoji wi yimbe nyakko dum tan wayi wadde kay don kam laamu ngu yimbe baba nginde dum on bangi parce que nyakku nan do gila ari ebe campagne du mbadi de vaccination à proximité be jehe yimbe be noddi yimbe yo ngar so nyakko on bangi kam on bangi seli timmi on bangi no timmi heddi ko noddi bangiji goddi di taw wana lamgu wayi wadde dum ko janginobe poti e der école ji di e der dudde de fuf biya sukabe biya kadu ngurta Renndo go yo nyakoyo ngurta Renndo go yo nyakoyo woro won tan wayno ko no laamu tan yidi yo yimbe nyakko yimbe poti famde ko odo saato yarado ko nyakko tan woti goddum ala nyakko woti wala rentati ay don non didi di fo non di poti yadute baadi wiyamo so neddo nyakkima hay sinno o hebi mboroso wonto dum hebata won dum tolnotako dum non na wadi na fore yimbe nja be nyakko kadi e Renndoji men ha e der gure meden yimbe poti wadde fere mbete yimbe be nja nyakko yo kadi ha e halifaabe tine ha halifaabe ada kadi men fof no poti hokkuden yeruuji kadi men koy man ndaro hen mbete Renndo go na wawa dadde parce que dandata hen tan ko yimbe mbada ko wiya ko o nyakko yo ndento ya fere wonde so no wodi ne joni enen kam en jiani ta ala aduna to ya parce que leydel burde en hewde tolde nana kala ni no mbada na mbiya yo nyakko yo mbad nyakko rappel troisième dose one to we are so yami red bando yami rak won leedel puddide wiide no bada non so firti non ko kambe sobe je haabe batti mi jaar wado de dose tatabo enen kam dose ji didi yen bar fere yon bar fere baden dum ba sen sikude tan ko ala dum hebar tan ko hettibe yum kam hankal cietim ko ona hettibe tan hebar nan alam falti kam alam falti won libi horebe leydi libi aldubi libi fof libi fof donc kam dum don foti findindi yimbe no foti rokku foti andindu men ha non tenti e jangobe be elewa be etidiant ji bien kam potani wonde hen tagal kanyen ko men poti so tagal de pamina kanyen poti faminde Renndo go pour on yibi herjinobe kirjina Renndo go mbere yimbe be mbawa yaade nyakkade holno cikkida kadi hol peje podde jettede bele yimbe mbawa nyakkade no ha nettini peje mi andata peje goddo no ngodi kono kam fere kam burnde hande burnde badade en ko ala bawde wiide nanani ala kam bawde wiide nanani fo pore nanalo nanalo kam radioji kali on dejjani ala ko halaka yawo teleji kadi non gonde der leddi goddo cagal leddi kudum tan yewtete anan neddo wa wiide nanani yaw neddo kadi yo fam a wa wonde Renndo hunde hepto Renndo go andaro dada biya aha min de dum no wawi wasi hebde mi dum kadi yo yimbe fam moroso on ardini o wana won hen nyabuli di ganduda ko ma jattuda joomum walla ko ma gondone nokku walla ko ma ngudo nyaw na ya wi tan nokran tani haggi don ala no ardata an ay ko yimbe no mbay rentrade ala ko bur rentade kam mawdu leedi gong mawdu leedi kam don gandi ko meedi tan ko denado ko dentido kon hay mawbe leedi kebido do firti non kam ko so to mawdu leedi dadani imi yani holno no goddo dadirta ba dum amal jom dadata hen dadata dum non ko yimbe no poti wattude en hakkille surtout kirjina yimbe be no feebi anani kadi yimbe nyakko kadi dento
yaw mbas wiide ala kadi dum wodani kadi kutoro ko hutorte ko lawde juude men mbada maskuju men mbada jeluji men hande dum na hebo ay na hebo wana hebota e der jereji di yimbe be kadi mbada maskuju di e jereji di kam yimbe be bayno kono kambe wona aduna hebe ngoni ni be yimbe gonta ka ayyat yimbe hankane ja hajuju men te kadi jere na faadi ala hindu no se no uddi ko hono di nokkuji virus o yidi hon di nokkuji o ena sabina o sabina e dum non yo il faut ko yimbe tinno e jere di mbada mask kadi wana hande jogade mask wana faaro wana faaro adu wawi jogade mask ma o tem der jabrata adu wawi rokede mask adu wawi jogade mask mo baada uppute nyalamu fuf donc adu jogade mask wana hunde wemde yaw jogoda mask ma bada mask ma mbawa kadi dandude be gonduda be ha be liggotoda be taw koy jere gonda wala gonda koy administration wala to bawda wonde fu ha e kadi be kottuda e der galle goto parce que so welsinam tan ha dum nati galle na tiidi ko yimbe fof mbasata hebde ono ganda no mabbo traditionnel mabboji mede do bayanno ni na do goto mabba tan galle fu he ko mabbe e dum ne dum do kadi buri yawti non yimbe dento so nate galle hankantine wad firbi jidan ko kolol dinal gal yo ustu sede joni neddo firwaaje holade hay hore mum ni ala xali be wondi wala goddum da tawno hunde ko seri kany ala mbawda holade min mi hebi covid labbi di lawol gaduno ngol pourtant mi renti mi wada mask mi jogi gel e watam mi jogi gel e der sakosam to jodi fo so mi jangina gelam nan jodi saram a fami mi do wada toujours masque mi meda wasse wada masque gila dum joli pourtant mi hebi dum premier fois en décembre auto be ndut kembi dum a fami ma won jon tan hedde ko balle wonan sapo rawni kadi mi kadi ko keftum dum lawol gungul firti non ko mbawda rentade ko woto sikku ne yoni neddo yo neddo no wawi wadde fof yo rento rena be wonti be gilay be likotobe ha e hoti be holno jidda kadi bangi waylo holno rendo go waylo bangi hakilantagal mum surtout wala ni ngurdi mum en hol waylo wan go der rendo waylo kam wadi surtout ko buri hen kam tengtude ko dentede a joni yimbe ne dento kon hay so denti ada fama ko natti wade no wayanno ni a fami donc dum yimbe be kam on bangi no wadi hen kam ustimo no fewi no dentiranno non dentiranno adan joni non yimbe kadi ko en no gurtuden ni en baba wasi rendude no tiidi en wasi rendude no tiidi ko dum mahiden a wawa ustorede neddo mbasa yaade wirwirde mum mbasa yaade duwa mum en ko hunde nden mbawa wasse wadde yaw dum kadi yimbe dentat tan ala kulli hal dentat yaw dum non nafata yimbe ko taw so denti na wada kam kandorde seeda jere non no mbado maskuju mu en na denti seeda kono non to bangi kam hayto bangi liggey dum addi waylo joni ko buri en hewti yimbe ligorto ko taw kay administration ligorto ko buri en hewdu ko en ligne ligoro en ligne batuji non badirte ko hewi hankan joni watti wadiren yimbe kadi nana ngow on fannu ewo ko hay leedele de joni ko hewi en sono badar ko video conference sono denta ko non jewtit do fo gila yimbe be joddaaki gila battindirani gila ndabundirani ewo to bangi kadi liggeyaji kadi wadi batte ko hewi ko yimbe no kutortono so e der liggeyaji men natti hutraade non a fami gila ko nyamete gila e ko yimbe kutorto wadi batte sed yimbe hankan joni nan denti haye ko codata to bangi nyamele nan denti dum puisque no hula
kadi est ce que o wawa rewde odon bangi pour tawde ene nanga e der kutorde e fof e kutorde de gila e e nyamele gummotode tiagal lit yimbe be en gusti hen parce que hankantine dum nati holati donc ce qui veut dire que quelque part impacto kam nando hayeyobe hewbe en mbiya nati yeyde no jeyiranno adani eo do firti ko to bangi fagudu yimbe jaatri tiagal donc won ko badanno hanki won ko ciotanno hanki nati wawde sorte dum e dum kadi wawase wuppude batte e ngundam Renndo wawase wat adani kadi so tawi Renndo ngo wowani wala Renndo mbiten ngo hewngo welitare saha so tawi nangam hiba min hewi danji filnitare wala goddum no jirda e der sahaji binudde de couvre fo wonno gede ba non wodi holno jirda Renndo ngo no wurdi e odon saha e on saha kam ko saha musno do wonno saha musno do alandi couvre fo ko honde de hewani e ngurdam neddo andude dum ni so couvre fo do so gilo rawane de couvre fo dum batti wadene yimbe gandino couvre fo wuti me ko gandiran hono e gandiran dum ni ko balde dabbe wonanno après dum gasa te kadi wonano no guldo ni wadde couvre fo gila par exemple wakati nayab nayab wala nati der galla yaltata a yata haynuku ko sadadi ko addata ko ngurdam goddam mbaada ko non bada do chokado ni ko mbaada ko dumbado ni dum ala kulli halin wadi batte e hakkilantagal yimbe be e dum ko hen bangi kedido ko to bangi fagudu économique et sur le plan économique wa wase wadde batte hay so tawi tan ko bangi wutorade courant c'est dans yimbe ngarti gila 4h yawa ha jangum subak normalement ko bura utiliser de courant ko so woni be ngarar ko futuro be ngarar ko geede be ko be ngarar ko yimbe leedi er kadi enen ni na samori seeda puisque en paadaaka non fof to banga leedi ndi en paadaaka non fof kono ay won hen leedel joni yimbe be ko waani wonde der galle so dal kanyen nguri tan ko tiagal galle ngartir dum en galle tan ko daanaati donc ce que veut dire hotbe der galle be fof be kajjata e der galle en realité fitima o do yaha ko do lomto wala be mbaa be kajjata e yo be mbaa heddude hen donc de couvre feu di mbadi ni yimbe fof ngarta der galle be kajjata ton dum wadi won hen leedel yimbe mbatti habde police pilniti ngone ay en jetaaki don puisque en kewani din kewen en kadi en paada ko ngol on ndedon faade en kono non itani ko gila waktu nayabo ha jango subak no fakiti jurgo ngol no fakiti e kadi ha e nede sukabe won kam ankantine ngonka wotka ko yimbe gandi yimbe ngowano rendude law e der galleji mbatti rendude law no sella won be kirtudno kay galleji men mbatti hirtudade galleji men hankal sukaɓe ɓe mbatti yiide jinnaɓe mumen mbatti wondude mumen ko ɓuuri juutde ɗum no wawi wonde taw to bangge hankan hakkillantagal ma artir seeɗa ko waynoyimɓeyanoe ko wayno needi en ni ko wayno yewtidde yimɓe en yitodirde to bangge miijoji ɗum no wawi wonde taw no wawi wadde hen no wawi wadde hen nafoore to on bangge e bangge goɗɗo aussi hewɓe wonko mbaɗanno joni so keddima e nder galle he ma mbaw hankkadi wadde ɗum c'est à dire ko fate liggueyaji galle fate jangde par exemple won tamo mbatta nder galle ma joni ko heewi aɗa wawi wadde taw ka bindannoɗo aɗa wawi windude ko heewi taw ka bittannoɗo aɗa wawi wittude ko heewi taw ko won goɗɗum ko mbaɗanɗa toko wawi waɗede nder galle kadi yeeru joni on mi annda ɗo so waɗi kono won hen leyɗele joni mi nani joni artiste goto mawɗo no wiya e nder confinement o
wo windima won hedde temedid wal temet tati jimol machallah fami e donc dum yawata joni yiman kobbe e windiyan kobbe kambe dum ko sahaji mabbe garto na hasi do yeso ko heewi ta majum en jaltin parce que be dañi fartani dumbaade e heddade waqtuji juudi taw joomun way wadde ko ko heewi to on bangi wadi chadel tan ko to bangi elewabe to bangi jangobe wadi chadel be ngoni der galleji di me be mbawa adan wona suka be fuf wona tolnoji fuf mbayi wadde hono ko kalmi joni ko so tawi jon sa jewi dude burde fandude jon ko ma jangine mbawa janginde ko hewen mbawa jimde awa jimde tan e deftere tan gila hippi awa dum ko ma jangine da donc so tawi jom men dañi jangine dum men moj dun way wonde taw ma nafser ko non tiidi kam to bangi suka burde fandude so bangi tolnoji burdi mawdi non jomen bay jangine won hen bay jangine won ko bay jangine ko e man hay sun wona matchiru di fun wadi matchiru jom way jom way jangu way jiftude defter mum janga textuji janga roman ji wala ko way non wada exercice to ko fun way won ta wadi ngartam to bangi jangde so kadi e concentration wawre jodade ko juuti taw ada janga ko webrani jangobbe donc dum na sel kam taw waddum wadi batte to bangi woni bure bure na nyambere yirni hay mi toppiri bangi waylo weyango woni changement climatique be non ko men en dañi hen kadi weltare mawni sababu ne en usse ko wite ko pollution de l'air e ko abbiti di don fannuji fo jako e battide hankali woni ko hojumaaji meedo joyi battidi hol wasiyaji kuptudi di kuccinta bismu leedi mutane baade kuptudi ha tengte be don toppiri bi sengo cellal yimi be kadi ne jahar mbada nyakku ngon vaccin o e kam toppiri be sengo cellal ben kam yimbe biata be tan ko be jaram yimbe be jaram be darima darde mabbe na mantini ko wadetno fofu wala ko be mbaay wadde kambe badi hen tole mabbe tigiri ala to teska kam tawbe to be jilete be mbasa yitete halde gonga be dum nite kadi ko hunde burnde tidde nyawo wo pan hay gor gonga ayen wadi leydele ko be don ni topti be sengo cialal be ko ben buri tobede e ko ben kat buri gañade tan kam buri battade e kam buri battade manipulation ngaji de fof kambe kam Allah jaram be jettam ko non yobe jokku golle baade covid sapo e jena yo yahantaw yimbe ba tan ko wiide yobe jokku golle lamgu kadi darnde mum hen wadi hen ko heewi hay sino non no foti beedede to bangi jeluji hydroalcoolique der dudde de der nokkuji di fof kadi e waskuji di eko wayno hankanten no wayno mask kam foti ko wadede de telle sorte ko masks sodetaake ko dum ko tawno newno kalnedo al tawno newno kalnedo to jildida fof taw adway hebde mask woto won tan na yeye foti natudi yeyede de toutes les façons foti so tawi wadete ko do e leydindi taw ko commandete wala mi anda hono wadde ko do lamgo foti wadde de telle sorte que masque natta wonde hunde yeyrende parce que ko c'est une question de vie joni non bangi goddo kadi yimbe be mbatta hakkillaaje ko men dum do fuf joni wawa dedo gede fuf gilay kadisaaji mum ha e vaccin ji cileteedi ha e ko way non ha e ko topitu ben ko jobete ko dum fuf wawa rendinete adden der leedi yimbe be mbi ala kany virus o wodani yimbe kala tan ko gono wala melsino jom was jogade shell was lawdude juude mum was wadde mask dum kam yebare wa burti dum e dum yebar wa buddum dum non ko mbiyan mi tan ko surtout e der dudde de janginobe be yo jokku golle yo kirjin sukabe be sukabe kirjina koreji man mbete
ko foti wadede ko fuf no wadi hande de odo boros ummido e der leedi di e dum kadi ha onon kadi honon no biirnom joni ni to bangi tele to bangi radio to bangi jande fuf ko sok Allah won dejjan ala non kaldiran hay sino non yimbe be en won hen ha joni ko jattinin halde kam sok Allah ala audita tel wala audita hetta ko radio mbasa meme dans les réseaux sociaux taw yimbe na mbawi ha mbaw hutura dum kadi les réseaux sociaux il faut dire que ko hande ko dum buri hutorede donc kadi en der réseaux sociaux yo yimbe kontine waabe no ma waabe no am waabe no heddibe janginobe be safrobe fuf yo kontine walludi yimbe me betena bede ebe nyakoyo be nyakaki be no nyakoyo woto yimbe bi ala dum wodan ko ni yo yimbe nyakoyo nyakoji dididi mbada dum anan dentoda sidi Allah rena en walla en ha de moroso fufu yehi kongul ma chakirul kongulam chakul tan ko wiide sidi job aja Allah jarama yetam e kadi galle o kadi midi yetto dum en kala ngar mi do ko gallam e kadi bidi kureji bandirabe fufu wawbe heptindewi mi salmini dum en mi juri ma dum en haye non ko rejam wonbe Kosovo neena me babam nan tun ko yebo be ma eh mi wiya be yo Allah yidu rena amin yalla jabo duuji bandirabe musibiti dubi yabanno ba ya habri tele murtani yawtere min ko do haadi hande non bisminne do ko musiddo men no wiri ni wari do labi limtinde ya habri tele murtani dawa do fofu yimbe nan ko cokli ko do men wonno ko Abdoulaziz Ba ko professeur kadi ko sociologue ma en bismum do kadi saaji garosto wala jabi o haala men kadi jewre fannuji guddi de ganda won mako e bodde o jogi eden jafnom non feewi e bonnude won din sahaaji mako ngaw wawde ardo en sababun jaggudem kon non kande lennugo erim fof um heewi arde wonoto dum do ko musidum won Amadou Samba Diop ada kul men gargo yontara resta aljabi do en den gonen jam on jaram